أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bandiraɓe min calmini on min juurima min calmini ceero men ceero Ahmad Tijani Alpha Mouhamadou Souleymane Ba ɗo e ka haydi eɗen goni e leegal Kilinkar galle men Samasa ñalawma altina lewru korka ene yaare balɗe nogas e tati eɗen ɗo noon jodde e makko lewru korka ene yaare balɗe nogas e tati eɗen ɗo noon jodde e makko omo jokkani en jewte l'islam ɗe o hewno jokkande julɓe ha naftoro ceero min calmini min juurima. Eyi wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi salmita mama an tan goto ko calminɗa ko. Naam. Mi salmita mama kadi dendagal mo calminɗa. Naam. Mbaɗoya ɗum kadi wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. No mbiɗa ni ko noon tigi hande ko nogas e tati. Naam. Enen jaraten nogas e tati koarka nogas e tati altine hande. Naam. E yafandarno dendagal bandiraɓe fof ɓe gandu kam mbaɗa selli mbaɗa wi keng mbaɗa e jaam kengdi kengri kengne kay alhamdulillah rabbil alamin. Naam. Koarka jagganimi hay hunde ala ko jaggimi sona mbaɗa selli mbaɗa hettindo tan eko jogori arde eko ari eko wonata hande noon eɗen jogui jewte fodde masalaji fodde tati walla nayyi. Naam. Masala gadano onon ko affaire moddu hande puɗɗotoɗen haalde alhamdulillah rabbil alamin. Naam. Eɗen jetta Allah tedduɗoɗo noon no feewi caggal nde addi en haa ɗo nogas e tati walla nogas e nayyi. Naam. Alhamdulillah rabbil alamin kala hen mo rewaka hen yo yettu Allah ko kala ko yettono Allah yo ɓeydu hoorde gueɗe goo korka ha ara nogas e tati walla nayyi. Naam. omo yettanno Allah kono kadi yo ɓeydu kadi yettude Allah e ɗeɗo balɗe sappo kadi no yettiranno Allah fof yo wattu hen ko Allah hokkimo cellal ha addimo e oɗo ñalawma e ɗiɗo ñalawmaji oɗo sappo hakkude. Naam. yo yettu hen Allah no feewi kadi jetten hen Allah no feewi kadi eko jogori arde ko kadi jetten hen Allah. Naam. puɗɗorte noon bandiraɓe en ngara kadi e modduji guittete ko law. Naam. tottete ko law modduji ittete ko law. Naam. tottete ko law modduji ittete ko law tottete ko law warna ko miskineɓe wona enen ittoɓe. Naam. so tawi eɗen gadoro so tawi yaawa maayi. Naam. maari ko nogas e jeenayi lewru yaama ngas walla ko capantati lewru timmini capantati. Naam. an killifaɗo korowo a fini a dawri koarka maɗa koarka wi goo. Naam. a taƴi ko ɗo muddu fuɗɗi. Naam. ñande koarka wi goo a hoori a gayni ko ɗo koarka fuɗɗi. Naam. ene jogiɗo haaɗi ko fajiri ñande humtorando. Naam. fuɗɗi koye goo koarka. Naam. mayirɗe wi awa haaɗi koye goo humtorando. Naam. go sarani fajiri sa go koye fajiri hen haaɗi kamar en do kalmo. Naam. walla fajiri o de wayarde taw ñoromo aran taw ono bandiraɓe to tawi a hoori goo korka mbimi. Naam. yawa darima yawa maayi korka darima. Naam. so yawa mayri ko capantati walla so nogas jeɗay koye dow yananede an korɗa. Naam. a wi goo korka hande no gonirɗen ni en mbi ko altini a hoori hande ha nangue muti a taƴi. Naam. ɗon ha lewru ndu maaya ha goo humtora ndu a yitan mudduma. Naam. wona heddo balɗe tati wona heddo fajiri hadi pomoyde ko meere on pen e dow deftaral ley sunna annabi sallam on pen lewru ndu ñande ndu wi goo ha ñande no maayi kala ɗo ittuɗa ɗo muddu en sella. Naam. so tawi koto hadis annabi sallallahu alaihi wasallam wiyama korka ko yowa hakkunde leydi asman. Naam.
ko muddu ittata ɗum sa muddaki korka ma nan ɗon korkel ma nan ɗon nam sa muddima korkel ma itte ɗum kadi seluɗo oɗo mbaytu ɗum on kalanama on taƴanama honde korkaji ɗi jorte mbiɗa tan ko nan ɗum yowi hani guittuɗa fof nam so goo so ɗiɗi so tati so nogas so sappo e joyyi hani guittuɗa fof kadi ko an andani hoore maɗa nam aɗeɗi so tawi noon ko yakinade ittane ɗum koto deftere Allah nam on mbi korka ka koko yowi on mbi korka ka kadi koko yowi korka kadi ko yurmede ko sarul magfirati ko lewru yafuya nam Allah wi on to deftere muɗum teddunde jangtande ala saari o ila magfiratin min rabbikum nam mbaɗi eko yaaki eko yaawi eko ittanta on mette eko ittanta on bone eko addanta on moƴƴere e yaafede nam omo riinde e joomoɗon ko mbiɗon nam miyan nam ɓe ko mbiɗon joni noon an so tawi a jooɗima gueɗo goo aɗa jooɗi tan aɗa futinde guite mbiɗon ko so yimɓe so tawi fajiri feeri ɗon yimɓe pomoyde nam so fajiri feeri ɗon yimɓe pomoyde ko miskino waɗata ɗon so tawi ko kalis hade men ada taw e mudduji he holko miskino waɗata ɗon muddu ma mata miskino yiɗa yade nam mata miskino ala haaju heewɓe en duggoto en heddi julde balɗe ɗiɗi balɗe tati nam ñande julde hol duggowo sona donkuɗo hol koltowo sona donkuɗo hol koltinowo sona donkuɗo attention jeede andi maɗa farayse a laaɓa nam o nani mbaɗe ko yaawi jaccoɗe e mudduji he mbaɗe ko yaawi jaccoɗe e mudduji he dokkoyɓe ko adi ñalawma o nam dañ ɗum tuggi hande guilende hoori sene dañi yo rokku bandum en nam pamonne kadi muddu ene hokke neɗɗo gooto wonano asakal jawdi ni zakatul abdade e zakatul ambali wona gotum nam asakal jawdi kodi wawi wonde fof e asakal muddu hoore wona gotum nam e asakal kaffara wona gotum asakal jawdi Allah limti rokketeɓe nam asakal kaffara muddu Allah haali ɗamo si tira miskina wona goto itta tan totta miskina goto nam walla ka ñamino itta totta goto walla ala wona noon ko ñande korɗa fof guitta nam muddu maɗa ɓaari ka ñamminowo ndaare ndinde fof amma so tawi ko asakal korka sa welama tottade ɗo goto nam sa welama mbasa feccude ɗi foti jaccoɗe korkaji moɗon ne on mbi korka koko yowa yowtatake ma mudduji itte holko paɗon e mudduji mon nam keddoto noon ko luurat nelaɗo sallam wino ko fajiri wino ko ni on yi sahabaɓe nde Allah hokkino ɗumen gandal e fewde e peewal keppi on ñalawma ko arata ene jaltita ko adi baltati nam saka an ga caggal ga yeeyo ko mbatton ko mudduni paamon wiya ko ñamete nam kala wuro ko ñamata walla leydi ko ñamata walla yimɓe ko ñamata ko ñamata ko hen muddu o itte nam ka ñamata ko muddu o ittaki hen wiide on no limtude noon ɗum ɗo ne sallam wino ko maaro ko gawri ko ni ɗum nder koko wurano nam hande Allah itti ɗum ɗo fof hande wura tan ko maaro walla kalis ɓuri hewde so tawi ni en jiiɗi hande mbatten tan gurdam meɗon fof ko kalis tan wura nam wiide onon qima ala on pen on ɓurani ala wawde qimade qimdete tigi ha moƴa kala kene nafa qimdete nam Umar Abdul Aziz rabbatu ibn Abdurrahman Abu Hanifa Abdul Aziz Umar ibn Abdul ɓeɗo fof kañumen fof ene tottira kalisaji nam ene tottira qima wona neɗɗo tottira maaro anda maaru ni ceebu jen abad neɗɗo meeɗa ñamde ceebu jen ay law goto ɗum pen ceebu jen kale so tawi on yii nelaɗo ñaami ceebu jen meeɗani nam jeede abo jeede yimɓe fof ne gandi hande Allah foftini en kala ko wawanno wonde rondentenoɓe mudduji ñalla yeeyede walla hiira yeeyede walla mbaala yeeyede walla julde juule rondo kadi ene yaha ene yeeyoya so tawi kay on dañi kay oɗon poftira joomum hankkadi kadi fof ɗum yeeyude ko yeeyde ko darata ko haaliso ko ɗum ɓuran ɗum sodana hen hoɗum ko yiɗi ko adi julde sodana ɓinguel
sa ɗaki ha addi maaro a butti demal suudu muɗum ha julde ɓenni e nder rondo ɗon e yeeyajum bitikaji walla ko nanti hen ene yeeyo nafata mbaɗe haalis muddu noon ko kiloji ɗiɗi ko mbawɗa muddade fof ko jaru kiloji ɗiɗi ko ñaamete ko nam kiloji ɗiɗi ene ɓurta seeɗa e maaro meɗen ene kiloji ɗiɗi maaro ene ɓurta cet heewani ene wona sakkande tan walla ko nandi hen nam wona kiloji ɗi e libar wona kiloji tati kiloji ɗiɗi ene ɓurta seeɗa nam fami so tawi wonti ko haalis muddotoɗa a andi kiloji maaro ina poti wiyama ko 300 kilo ko 300 mbatta ko kiloji ɗiɗi nam kilo ko 400 mbatta ko kiloji ɗiɗi kilo ko 500 mbatta ko kiloji ɗiɗi nam ayyama kala ɗo maaro ko yarata ɗo prix o yarata ko moddotoɗa ko ɗo yarata ɗo ko kala ko wawi wonde hen ko ɗiɗi muɗum mbatta nam hoore ko kiloji ɗiɗi kilo ko 100 ndo 300 hoore ko 160 nam tawi ko 300 o jaaɗa 160 hoore ko 160 enen wonɓe ɗo e Mauritanie nam uggiye meɗen ñaamen deƴƴen tan jeeden mbaten sowde ɗi foti 160 tan ittu totta miskino ma jeeda so tawi ko hoore woytoto jogiɗa ittu 160 so koye ɗiɗi ujunere maɗa e temedde ɗiɗi so tawi ko mo kilo ƴiiteɗa hoore ma ko maaro 350 o nam hoore ko 160 so tawi ko 350 kilo hoore ko 160 nam so tawi ko mo 400 o maaro ko ɗon ƴettuɗa kilo mo 400 hoore ko 160 nam 160 amma noon ko heddi ko qiisade geɗe goɗɗe min mi faamani ɗen geɗe ɓuri sellu tan makaroni en yo manda no mbiyata ɗum ni gam en yo ko baali ñamata ko e ko pucci ñamata ko walla ɗum haaja mala ɗum min mi anda ɗum nam ko rabɓe ɗe qiso tan ndemen deƴƴen mbaɗen maaro ko ñamaten ko neɗɗo ñamata maaro hitande a dartomo wuuro soppino ene adda makaroni walla soppino ene adda gemha ɓe en yo on pen nam ɗon nelaɗo sallam dotti ɗo wiɗo tan ko ɗon ɓurtitaki ɓeyditaki ko ɗon tan saɗa wala ko ɗon saɗa metta ko ɗon ni foti kene yona neɗɗo o ene nafa neɗɗo o ene yona ko wiya ko tuttu ɗum nam koto neɗɗo ñamate oɗon mbawi wurde makaroni makaroni sa tan jamma ha jamma kono maare kam ko ñande fof sa defani maaro jammata defa ɗum ñalawma nam ni foti pourquoi de makaroni mande makaroni on bani joni hen hol leydi ko gurdata makaroni haalakata nam ɗum ene aduna he mi yiyani min mi anda kono en kam ko Fuuta meɗen ga en guurani makaroni son qima makaroni munduji mon cellani son moddi makaroni munduji mon cellani manda leyɗele goɗɗele mi wontaka ɗum kalbi ko Fuuta ɗo nam tan poɗaɗum ko ɓe kaldum gem hami anda hay gawri Samba gawri makka ene reme koto hay goto wuurani ɗum hannde nam ɗum ne ko a wuurani ko sa itti ɗum sa ittani ko guurɗa ko ɗon yeɗata reɓɓe ɗiɗi sa ittani ko guurɗa ko mudduma yonani nam so tawi ko maaro guurɗa a itti gawri a bonni nam yonani so tawi ko maaro guurɗa a itti makaroni a bonni nam kala ko guurɗa ka itti so tawi noon ko gawri kadi guurɗa ɗum ne kadi anne kadi sa itti maaro a bonni ƴeew ko guurɗa ko ɗum tan guurɗa nam eɓo guurɗa tan ko kalis assalam jiɗɗo yo waɗa ko wela muyiɗa waɗa ko yiɗi ko nam mbason tambinde seereɓe namde e waɗiri watti mbimi so tawi lewru ndu wi goo ñande koorka wi goo nam ha goo humtorani ɗo ittuɗa ɗo middu fof ndena ñande ndu wi goo ha goo humtorani nam kala mbitaɗo ɗo so goo humtorani darima ngadi ɗum sa yiɗi mbasa e to jon wassalam pumo yeehi sa yiɗi mbasa du ngadi ko sadakta aɗa sakko nam ala hen mbaɗa feere jowton koorkaji muɗum ɗi modduji ɗi jawɗon totton miskineɓe gila law koye men gandi ko yiɗi codana koye men ko yiɗi waɗira ko ha pofta ñande hen jaada julɓe haalama haltama kono haalde kadi en piritoy ɗum ɗo batten hakkille yo Allah jaɓane kala julɗo yo Allah jaɓane kala julɗo yo Allah jaɓane kala yo Allah jorno tampere yo Allah jorno tampere en ɓoyrodiri noon seeɗa walla ni en mbarodiri ko heewi e moɗon kam jaafoɗon
نعم kono hay hunde kam jaggani mbaɗa selli mbaɗi ken alhamdulillahi rabbil alamin mbatton kulol mon Allah e koye moɗon نعم mbatton kulol mon Allah e koye moɗon mbatton kulol mon Allah e koye moɗon hakkunde moɗon e joomon hakkunde moɗon e koye moɗon نعم Allah jangtima e deftere muɗum teddude jangtande ala lural nde بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعم يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما نعم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا نعم إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور نعم إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام نعم وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت نعم إن الله عليم خبير إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام نعم وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت وإن سموارك مكي ينكوري نعم ha mi anda ay sapo yu ay nogas yu ala mi anda نعم on fonko ay no yari ni o erima julbe نعم o erima julbe be o eri ko makka kono ko julbe be ngera نعم ben ngera na dum ay nas ko makka ben kaldete نعم joginobe haqqillaji mudumen en ganda ko Allah jogori tellinde walla ko jogori wadde نعم sifrade wadde hakkillaji mon e ledde galdo leggal so wiltiri bangi funnaangi ndungu arat so wiltiri bangi hirnaangi ndungu arat ngel do colel so rewi do waktu tel ndungu arat نعم wadi watini be cifo din sifaji Allah non itti din sifaji نعم yebo ya ayyana su taqu rabbakum ittaqa ko rentade نعم kulul nan areso sa kuli arentor sa do huli arentor نعم ittaqu ndeantoɗe ya nasu taqu rabbakum ndeantoɗe e joomon e jamireeju muɗum نعم ndentoɗo e joomon e hoddiraaji muɗum ndentoɗo e joomon e baawɗe muɗum ndentoɗo e joomon e gandal muɗum e ñeeñal muɗum نعم wakhshaw batto nden kulol ngon ganduɗon yawman ñalawma jogorɗo arde نعم mo ganduɗa la yajzi walidun an waladihi babiraɗo wawa ɓiɗɗo ne ɓaya abde bamum نعم wala mawludun wa jazin an walidi shay'an haydar ay goto ɓe ñanen wawa ɗum jiida e firoji moɗon no mbiyato ñande woyam nenam wona yumma ñande woyam babam bama wona bamma ñande wam danan ɗum ɗin hurufatuji wona gonga de نعم ala jiida ñande daranga yoɓa ɓiɗɗo yoɓata jinnaɗo yoɓata ɓiɗɗo hay goto hen wawana goɗɗo wayma layji si walidu an waladi wala mawlu wa jasin an walidi shi inna ba'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya نعم bele meji aduna de ha yedi jita ɓiɗɗo wala ha jita jinnaɗo ye jirde wal Allah billahi la gharur kom to o ko iblis kom to won woto mbaɗi ni woto mbaɗi ɗum woto mbaɗi ni oɗon nana e jimpolare mbenno yawma biyeteɗo oɗon ko ñalawma darga yawmal qiyamati o نعم yawman ñate moni ñalawma jobdiji yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma lillah نعم ñande fittano jeeya fittano pittali kadi jeeya fittano ñande ko Allah tan jeeyi fof hay ɗum inna allaha indahu ilmu saati نعم goppe ko kalton e ko tawlo ton ko inna allaha indahu ilmu saati ɗo jomiraɗo tabɗo tedduɗo towɗo koɗo makko ɗo heɓoto andude dargane daroto نعم yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathiran نعم julɗo e kefere fof en dokko e hikma ko ñeeñal koɗo makko to koɗo makko ɗo noon heɓoto andude nde darga daroto نعم o hokka kefereɓe nana en gandi darga daroto annabaɓe nana en gandi darga daroto anduɓe ene gandi no dargo daroto ɗum koɗo makko ɗo kanko Allah heɓoto andude نعم koɗo makko ɗo kadi wayi nazzilul ghaytha heɓoto kadi andidu koɗo makko ɗo kadi heɓoto andude holnde toɓata wona guilɗo colel sa waɗi hakkille ma e lekki sikko yiɗo welti tan toɓat so lekki dugama caggal ma ɗon arti gal kaɗanno no mbatta نعم paɗa ha fuɗi walla ƴeewa lekki ngoti mbatta hakkillaji e maɗon ko mbatten ko waɗannoɓe ɗe sifaji goɗɗi ene mbatta teskuyaji e gueɗe goɗɗe
gila e jawdi ha e ndiwri ha e fof mbiya ɗum ɗo so waɗi ni tan ndungu naati ɗum ɗo so waɗi ni ala wona noon nam inna allaha indahu ilmu saati koɗo makko ɗo heɓoto andude nde darga daroto ana baɓe en gandi nabi sallallahu alaihi wasallam en gandi ɗum geɗe fof onon bandiraɓam julɓe muhammadur rasulullah ɗo jagguɗon hanke e canke en jaggeɗon nam muhammadur rasulullah mo jagguɗon hanke e canke jaggeɗon nam muhammadu ibn abdillahi yara koye defte jiiɗon walla goɗɗo haala oɗon keɗi on gurnirta ɗum on noddinirta ɗum on juldata ɗum anabi sallam nam o nani muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamɓe so mbi muhammadu ibn abdillahi ɓe mbi alayhi salamullahi wa salamuhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam masala goɗɗo e yewtere moɗon hande an mboji abou mariata ko nden mbaynortomami e namdal moɗon an e ceerno oumar moustapha dem nam affaire touré ɓe on kaalino affaire touré nam touré noon aha ko gonga hay touré ene woodi so tawi neɗɗo o tuuti touré nde waylaaki korka makko taƴani nam o mottani touré nde waylaaki gasi andu koy so tawi geɗe ɗiɗi ene ngara kaffara walla jobdi nam so tawi o tuuti touré nde waylima korka makko taƴi so nde waylaaki korka makko taƴani so nde waylima korka makko taƴi nam so tawi noon ko kanko itti feɗelu makko o waɗi e goddol makko o looci o tawi kaffara nam ko noon miratede so tawi o tuuti ɓerde makko ƴeɓta walla wonko farkimo o tuuti touré nde ko ñamri ndi waylaaki wala ko motti nder ay dara alay makko nam so tawi koye nde waylima hay so mottani so nde waylima o heɓat ñalawma nam so tawi ko looƴiɗo o tawi o tuuti kaffara wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh